ko nafa ɗum ko Allah tan hokkata ɗum kadi galle pulaar so mahama mahanaka sohna ba mahanaka samba mahanaka demba wiyaka kadi galle pulaar Sénégal walla galle pulaar Mauritanie walla ala koye Sénégal noon jooɗi kono wiyata ko galle pulaar noon kala kaalowo pulaar ɗo mbawɗa wonde aduna he fof mbeɗa sikki ko hen jeeɗa Allah noon waɗi o jooɗi ko Sénégal so mahama ko fulɓe fof dañi teddungal so mahaka kadi fulɓe fof dañi gacce sabu so tawi a ari a tolnima galle pulaar o sa wiyama an ka haal pulaar aɗa hersani wiide eyi wonde oɗo galle no wayni te haal pulaar en kañumen ndira ko alɗuɓe ko jogiiɓe ko waawɓe ko sañɓe so tawi ɗum ɗon fof ko haala ko nana e men en potani yeɓade galle pulaar wayani hen min ne kaltande won hen ko keɓmi tawede seeɗa min fof e famɗude duuɓi Mama Sokku en Mamadou An en Murtuɗo en Yerodoro Diallo en nden amin garanno ɗon e galle pulaar amin jangganno ɗon pulaar a faami kono nden o ɓuri seɓorde e jooni ko gonga noon kala maadi mahandi so tawi sabbittaake fewdittaake so ɓooyi tan bonat kono galle pulaar no bonirni ɓurtude hay gooto jogaaki miijo darnude galle pulaar mine ngarmi nde mbimi ko mi jeeyaka e fedde ɓamtore pulaar mi jeeyaka e staff maɓɓe mi jeeyaka e yilirde maɓɓe mi wayri jeeyede heen gila nde pulaar renti nde gila nde Djibo Ka noddiɓe école normale rentiniɓe waɗi ɗon président gila nden goto fof jokke haaji mumen mais minen min gonduno koye murtuɓe en ala fof ɗo min mbaɗani ɗo henne kirɗeli pulaar ala fof ɗo min kirjinani yimɓe ɓe ala fof ɗo min jangginani ɗo henne pulaar ɓengal Sekumar min gonno min dañin duɗe 9 pawɗi so ari noon ha arti ɗo henne min haydara hande mi wawama wiide galle pulaar fedde ɓamtore pulaar kala ko mbimami hen mi feni ala ko gandumi hen haydara kono ko mbaɗandi galle o moƴƴani no way galle o fewani no way nde kalmi ɗum ɗo ɓeɗo ƴetti ɗum ɗon enen fof so tawi andi e men ko gooto gendiyankagal ngal mbiyeten ngal ko goonga e men ko jaggirten pulaar ko en jaggirani sababude baabo e nene en jaggirani sababude Babou Sile en jaggirɗen ko sabi Allah e enɗam men sabi Allah e ƴiƴam men koye goonga men woni kala to wawi ummorade goto fof yo jaggu hen ha tiiɗa mbawen maade galle pulaar o sinno ardinoɓe mahanno galle pulaar o no hande ni o bonata jeey mo mbiɗa o ɗon wonno ha sankimi ha joni debbo mum e sukaɓe mum e galle mum nan ɗon e nder galle he a faami ɗum mbaɗa ɓe sikki ko nden wonno gardien ara totte famille mum totte hoɗa e nder galle ko nden wonno kono joni aduna hande o itti ɗum par ce que espace mbo hoɗi o ɗon so wonko waɗa ɗon ina nafta yimɓe ne mbawi maade galle o ha feewa jiro gardien goɗɗo mbaɗa ɗumen ɗon amon ɗon ha hande kanko e joom suudu makko famille makko nana e nder galle he ha joni kono galle o waɗaka barke fullaka e mum ko mahano ko suudu mahano ndu wiya eno ndu mbiɗa ndu waɗa e photoje walla waɗa bibliothèque ɗum fof ɓuuri bonde hande on banggue ɓuuri bonde hande ala ko feewi toon enne a faami en jetti Allah e nulaɗo mum noon en jetti radio Kokoriko en jetti Babo e Nene Ba e ngoɗo miijo addango ɗo henne miijo ngo noon gande radio Fondu ƴeftude ɗum ɓe wona fedde wona haydara ko miijo ngo addama e radio Fondu tan kalɗo fof wiya mi waɗi naggam mi waɗi naggam alay sago noon to wiyama waɗi naggam alay sago wiye aha ɓayde ɓe nan mbaɗa an Babou Sile ko an hetti France Babou Yunus an hetti France joni kala gadduɗo France yo rewnema kalis o a faami de Babou Nene Ba hetti Amérique so neɗɗo addi kalis yo rewne mum kono wona fedde wona haydara ko goomu tan kala jiɗɗo ina wawi jeeyede heen kala to hetti ina wawi rendinde ko dañi toon fof so welama jokkodira e goomu ngu so welama addana hoore mum ha galle pulaar en tout cas enen caɗele men tan ko yo galle o iwe situation mo woni o en jetti Allah noon ma en ƴewtoma Mamma Kaddara natɗo en addana en liste o kadi ɓeɗo laɓɓitinde yimɓe ɓe kanko jogui doggol ngol kadi en jetti Allah ko fuɗɗa ko ñande 4 avril fuɗɗa fewde joni mbaɗa sikki eɗen jaare 2 millions pawɗo ɗum ko yettere Allah saabu en dañani taw hay so wodi hay balɗe nogas timmude en dañani en dañi 2 millions mbaɗa sikki so yaari ni hen ko jiɗɗen ko ma en dañ ɗum inchallah kadi
ha mbawen foɗanade goɗɗum sabu haɗi en yaade tan ko ɗum ɗo haasidagal kala ko ƴetta no waɗi yimɓe soroɓe less ina kaala haalluji ɗi ganduɗa jooɗani peewani kono neɗɗo ko nafata ɗum ko Allah hokkat ɗum kadi so tawi en jaggirini galle pulaar so galle pulaar o en mahi ɗum gayni eɗen mbawi yiide goɗɗum kadi ɗum ganduɗa koye leñol ngol fayi cukken nden ɗon yolde ha mbawen tambade gonen jaale e leñol men sabu so yimɓe gonani jaale leñol ngol yahata ko enen mbawi tambade leñol men ko enen mbawi rondade ko enen mbawi ƴewde kala caɗele wonde hen ƴewno ñawdirɗen ɗum sabu fodde hande sa fadi ha totiɗa fodde ma heɓata ko alay sabu cirguinoɗa sen jii hande Fouta no wayni eɗen gandi ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe tan mbaɗi ɗum surtout ɗanniyankoɓe ɓe anani hay gouvernement waɗani toon haydara ɓe maha ala ko ɓe mbaɗi toon kala ko moƴƴi toon ko kamɓe ɗanniyankoɓe ɓe mbaɗi ɗum toon ɓe maha école aji ɓe maha hôpital uji ɓe mbaɗa fof ɓe maha galleji mabɓe ha jooɗo ɓe mbaɗa hen ha ganduɗa kala garɗon ina wawi respectude Fuutankoɓe en jetti Allah ɗum noon no ɓe mbaɗirni haɓe mahi toon galleji mabɓe haɓe darni toon kala ko ina yooɗa ɓe mbaddumi nder Fouta kala ko ɓe jii caggal leydi ɓe gartiri ɓe mbaɗa e nder Fouta ha Fouta moƴƴo sen mbaɗi noon en jaggi leñol men ngol tan mbaɗi sikki hay goto yawata ko en ta ɓayde eɗen mbiya ko enen ɓuuri moƴƴude ko enen ɓuuri alɗude ko enen ɓuuri janggude ko enen ɓuuri ummade e famille moƴƴo enen ɓuuri wonde julɓe kono ɗum koye ɗemɗe tan haali pourquoi kala to jaaden e leƴƴi goɗɗi ko enen keedata less ƴewtuɗen koye men no feewi goppen haasidagal laɓɓinen ɓerɗe men ɗe ligganoɗen leñol men wawa yaarude yeeso Allah jarama on jarama so tawi wonko weñi e haala ka jaafuɗon gandon ko neɗɗo woni mo timmani kono wona ɗum wonno fandaram on jarama a jarama sokhna Ba nanama fama mataskama a weltanama kadi no feewi nde tawno ko noon boni kala e hakke miijo mum boni kala e hakke balla mum nde tawno hay miijo walla miijo moƴƴo koye feere mawde siko tawi hakkille miijota ko feƴƴita ko sakkille fittaki noon wawi miijade ko moƴƴi wadda faami bandaɓe kala paami o saaha ɗo tolna e dalnugol galle Pulal o saaha ɗo tolna e pewditgol galle Pulal a wi ko Mamadou Kadara Dia kanko jogui doggol ngol ɗum ɗon matama en gartu hen so tawi ala e ɓoggol ɗum noon Baba Yaya Dia mataw eɗen ciftina bandiraɓe ha joni kettoɗon ko haalirde kokrigo taw ko yewtere moon yonta hande ganduɗa hande ina telli e galle Pulal wiyete ɗo galle Pulal watti wiyede gacce Pulal beele ina foti wonde beele en jaɓa ɗum walla en jaɓata ɗum hol peeje holno waɗirte hol waɗoɓe holɗo foti wadde ko enen foti wadde ɗum noon Baba Yaya Dia nattira ma konngol woda mo poɗanda e bandiraɓe men ɓe ganduɗa enen jadanno e mabɓe yewtere nde guiranade ko wayno kayit kamana wallay woɗɗo noon en beltinima sokhna Ba no fewi no fewi mo ganduɗa hande mo dari toon d'accord lamol leydi Sénégal dalde tinne gam etade wadde fonde waɗende tawno mboni kala ɗo woni ina jogui fodde nde foti wadde taw ko toon gonɗa haɗa jogui poɗɗa wadde taw ko Nouakchott gonɗa aɗa jogui fodde ne poɗɗa wadde kala ɗo gonɗa haɗa jogui fodde ne poɗɗa wadde ko fati e leñol ngol noon mbiɗen hande juupiɗen ko galle Pulal Baba Yaya Dia eyyi a jarama no fewi Babo Nene ndeɗo yewtere gadduɗa kono kadi en manti sokhna Ba so Allah o holli tigui rigui ko gendiyanke kadi omo yiiɗi ko haalata ko te kadi omo andi ko wi ko ɗum ɗon noon ko eɗen mantamo no fewi so tawi rewɓe fof mbayini darade ɓe sikkini so tawi en ƴewtima haqiqa ko rewɓe ɓe ɓuuri holnade ni hande e jogade gartam e aduna e wawde haɓede yidde yoltude hujjaji mumen worɓe hande mbay kono wona kamɓe fof noon yoɓe jaafo kono hande worɓe ne jurmini kala rewɓe mbawi darade eɗo wawi wonde fof noon soye ziyaruji soye sarifaɓe soye wadde hunde soye rendinde wadde hunde ko kamɓe ɓeeɗo ɓuuri wawde ardade hen Allah ne wawi noon taw ko worɓe dokkata ɓe kono kam kamɓe yo Allah junno balɗe e kadi min ɓe o jarama no fewi no fewi ɗum noon bandiraɓe wonɓe ɗo hen ala moon mo mbawmi wiide yo ƴeftu konngol kono noon kala mon jiɗɗo yo winde mi yiiɗo Ba Abou Younous mi yiiɗo hen Daouda Sow e sokhna Moliguel Kalidou Camara ewa ceerno Aliou Diak e kaw Abou Mamma Gallo sohna Fati Ndaw Soñane jiɗɗo e moon foof haadi ko ni wayi yo uddi micro mum tan heddiɓe udda haala yimɓe jokka yewtere nde Babo Nene nam ɗo en hetti on bisimilla moɗon bandiraɓe e radio Kokoriko international kala mon jiɗɗo haalde yo uddid yo tin kala mon jiɗɗo haalde فيا جبرني الكور يا مجابني فزل أزار يرتمين بلاميا وسامي كودا بدمسك فتلي بسم الله mon kala mon jiɗɗo werlade hen konngol وأنصت e Kalidou Camara
mi salmini babo nene o Kalidou Camara mi salmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof mon fof inde muɗum e yettude muɗum min dendi min jimmi hen tan ko namdade walla haalde woni hollum ko mboɗo yiiɗi ƴeewen mo joneɗen mo mbaɗɗen soit Dakar walla so Nouakchott wonani en mawɗo haalpulareɓe daraniɗo haalpulareɓe taw kadi ne jogii carte waɗe assance social taw ko carte ɗe ko carte wonande kala jiɗɗo naatde fedde pular ko oɗo ceerno Yaya Jam min mbaɗi mawɗo woni ko Dakar on kañumne ne jogii joyo walla nayo rewɓe muɗumen kala mbuɗu waɗamu taw eɓe nganndi mbuɗu nguru waɗa ɗo eɓe nganndi mbuɗu ngu kadi ko yahata ɗo ko so tawi comme no mbiruɗon galle pular o ni ɗum so tawi continiri noon kala jiɗɗo yiirade hen hoore mum kadi ene wawi yiirade hen hoore muɗum ɗum ko goo so tawi ɗum ɗon ala en leñol ɓuri moƴƴude ko daña gardiɗo almuɓe o ma daña ceerno wiya hannde dawre ɗo joɗorɗe ɗo jangge ɗo kuɓɓe duɗal ɗum woni ko hunde yarata yeeso ɗon so wiyama almuɓe neni ala ceerno ala jangguinowo ala biyowo ni tawi ala honi kirdirten maro heɗi ko mum fotane ene beeto ko no weltira min kam min ɓurmi yidde kam so tawi kam leñol ngol ɓuri moƴƴude ko ngol jogo mawɗo hay sinno ko ceerno Yaya an yiɗo woni kimma ene ganduma aɗa woni Sénégal a utti toon banque ɗe ko banque Haalpulaar aɗa wonde Sohna Ba aɗa wonde ba oɗo aɗa wonde tar walla nayo e nder hen so tawi kala ko waɗa e nder compte he so tawi galle pular wiyama yani taw gallo ne wawi darnede hen so tawi yiɗi ko radio ngo kadi ne wawi masinede hen hankatini en ɓuuri hankatini ƴewde gurdam men no fewi gimmoɗe e Sohna Ba en mbaɗi ni walla Korka Diallo en mbaɗi ni walla no koydol ni eɗen ɓuuri immade e wone gueɗe hande en ɓuuri heɓde yiitude ko meɗen ko adi hande puisque ni so tawi ko ni tan gurdam ɗam fof hankatini ko luuɓali tan e jaɓɓirali e bojji il faut woda jogiiɓe karantagal jaaha ƴeewa carte mbaɗa laangal aduna o fof radio ji ɗi e kalirɗe fof kala jiɗɗo naatde hen yo ar naare hen rokke kartal numéro mum téléphone ga heeɓe ande no yahata ande no yarata ande no fewjere e ko yaara ɗum ɗon mboɗo yaahori sen mbaɗiri noon tan ma en jiiren koye meɗen kono so wonti ko haalollaji ɗi kadi mboɗo yaahori kadi haalollaji ɗi kadi ene jogii kadi no haaji yimɓe mbawa wiide ne gona hunde tan taw ala gardiɗo ala dewɗo hen ala deftuɗo hen ceerno Yaya mi waɗima Seydi Dia eyyi ɗum noon Babo Nene hol commentaire mo ndewonnoɗa he mo jabotoɗamo jarama Seydi Dia Baba Yaya kono kadi a jarama Seydi Camara musidɗo men Kalidou Camara mo waali jantan nanama famama teskama no mbiɗa ni waɗe batu waɗe pelle ine woodi walla mbiyen fedde ine woodi taw ɗo ganduɗa fedde nde ko fedde ɓamtore Pulaar on saaha kono en jarani on fanno eɗen gandi o saaha wonɗo wona wonɗo tolna wonko haalate wonko wullate ɗum wonko ñohate ɓe mbiya ko minen galduto ɓe mbiya min ketta caggal ɓe mbiya ko min hakkude min gonata kono enen wonɗo telluriɗen wonko juupiɗen kono mbiɗa ni fedde yo waɗe ngam ko fayti e ko ina dalna galle Pulaar Allah wawi ni so galle Pulaar darima so ɓooyi radio fulɓe waɗe toon Allah wawi wona kono haade ɗum foof enen hannde sago men ko yo galle Pulaar fewndite fandare men ko yo galle Pulaar fewndite ko yo mahe no mbiɗa ni ina no Sohna Ba haali ɗum nane waɗe dental woda galdiɗo wiye yo Baba Yaya Dia aldu kono ina sari eɗen gandi eɗen cari machallah eɗen cari eɗen caki ɓe nani Nouakchott ɓe nani Dakar ɓe nani Gamaji ɓe nani Dabi Hodeji ɓe nani Wali Jantan kono so tawi an haɗani leydi France ko Abou Younus woni toon an ko toon gonɗa aɗa yiɗi waɗde e gueɗel ngel ganduɗa
aɗa ƴetti aɗa jogii mbuuɗu ma ɗiɗi wadde ko fayti e galle pulaar aɗa yiɗi soode yo soode sima walla yo soode jamde totta on Abou Yunus totta Baba Yaya Dia walla an gonɗo toon haɗa wawi tottude direct Baba Yaya Dia walla sohna ba gonɗo Dakar totte kono ko kalɗa ko feere mawde woni ɗon ɗum ɗon mataw